Eyi, ko noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe. Hannde ko yiɗde tan kadi artude e haala haalateno ka ɗeɗo balɗe fof. Kono en mbiyat mawɗo Mouhamed Amadou Ly, ko yettude Allah tan, yo yettu Allah no feewi. Eyi, kadi yimɓe kadi kaanaani kadi yennude leñol ngol. Eyi, yimɓe kaanaani yennude leñol ngol, sabu leñol ngol hutaaki mbo, leñol ngol yawaaki mbo. Eyi, kon tan bolle puuyɗe seeɗa e nder leñol he mbi ina bonnita mbo. Wadde noon leñol ngol yawaaki mbo, leñol ngol kadi hutaaki mbo, kadi kanko ne kadi mo yettu Allah, mo anndu kadi leñol ngol kadi jinngani mbo. Sabu sa ƴeewi hannde, yimɓe ɓe hannde ko ɓuri heewde, joom en hakkillaaji en fof, eyi, nanngi ko haydara o waɗaani. Haydara o haalaani, o haalaani ko boni. Joom en hakkillaaji en fof ko ɗum nanngi. Wadde ɗum ko yettere Allah. Haa hannde o fergitaaki. To wonno ɗo gila hanki hannde ko ɗo no woni. Wadde leñol ngol, yimɓe kaanaani yennude leñol ngol sababu nde yim kon bolle puuyɗe ngon kon e nder leñol he. Wadde leñol ngol dariima, kadi leñol ngol kadi jinnganii mbo. Eyi. Heddi ko noon kadi Allah ko kañum tan rokkata. Wadde en ƴeewi e nde ɗo yontere fof, ko Demba, ko Demba, ko Demba. Wadde hay so en mbiyaani ne Allah itti ko rokkuno ko Demba, kono o usti ɗum, o naatni heen goɗɗo woni Hamme Ly. Ayi, Hamme Ly haalaani haydara. Kono ƴeew, woodi nanngunooɓe won ko haali, te hay tuso haalaani. Haa heewɓe hene njaɓi, nganndi Hamme Ly haali ko goonga, ko goomu haali, ko yimɓe muɗum haaldanno woni jaaniyankooɓe. Ayi, en mbiyaani wonde o heɓti ko rokkuno ko Demba, kono usti sabu naatni ɗon Hamme Amadou Ly. Ayi, ɗeɗo balɗe tati fof ko Hamme Ly haalde. Ayi, wadde firti ko rokkuno ko oyto, aduna o fof nana haala haala mum. Ayi, o usti, o naatni heen neɗɗo goɗɗo. Wadde firti Allah tawi ina rokka neɗɗo huunde, hay gooto anndaa to ɗum ummorto, kono so mbo itti ɗum kadi, hay gooto kadi anndaa no ittirta ɗum. Huunde fof ina gasa haa laaɓa. Huunde fof ko sahayal tan, siwde ko kinal tan arat tan, wifa tan haa ɓooya kadi yaara bannge. Wonno aduna o wayi noon ko jamaanu, ko réseaux sociaux ji. Huunde arat tan haale seeɗa, yaha kadi yaara kadi senngo, yaara bannge, natta haaleede ni. Eyi, ɗum noon ko geɗe Allah mbayi noon en. Yimɓe heewɓe ndewi ɗo, e réseaux sociaux kay, yimɓe heewɓe ndewi ɗo, a yiyat neɗɗo arta tan haale, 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 haa ɓooyda kadi natta. Tawi ko geɗe Allah. Eyi, en njii ɗeɗo balɗe ɗiɗi fof, balɗe tati fof, ko Hamme Ly haalte, ayi. Wadde ko rokkuno ko oyto, ko kañum tan haalteno kono, ayi, o naatni ɗon neɗɗo goɗɗo. Ayi, ko geɗe Allah mbayi noon. Wadde en mbiyat tan mawɗo mo Hamme Ly, yo yettu Allah, o yettu Allah. O annda kadi leñol ngol jinnganii mbo. Leñol ngol wiyetaake jinnganaani mbo. Leñol ngol jinnganii mbo, leñol ngol yawaaki mbo, leñol ngol hutaaki mbo.